fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe nasande 17 siilo hitande ujunnaje 19 puuɗalirumede so feeri feeñe windere feeñjay ɓatake bindaɗo cellal ɓalli nde tawno musidɓe tedduɓe cellal woni afo ngalu afo cellal ko laaɓal afo laaɓal ko an neɗɗanke o laaɓa taarindima laaɓa mbasa wonde e ngameela kalɗo laaɓal woni cellal ne ɗon kalɗo laaɓal woni softede ne ɗon kalɗo laaɓal woni ɓandu ene feera fittandu ne feera ɗon musidɓe tedduɓe eɗen nayo e cellal ɓalli ha tenti ko teskiɗen rafiji ɓurdi jaalade e nder rendoji min oɗo saaha mo gonɗen haade men yettade rafiji suukara walla rafiji nebam walla tan rafiji goɗɗi kono hande o kam rafiji ɓurɗi teskede nder rendoji men enen fulɓe ha yetti Afrique banggue hirnangue yimɓeɓe ne ɓuuri wawde woyde gueɗe tati koyɗe musoje kala mo jiiɗani wondi hen reedu musoro hewɓe ne gondi hen worɓe ha e rewɓe kala koye musoje hewɓe ne gondi hen rewɓe ha e worɓe kala tene mo jiiɗa hen kala wima safrima e banggueji ɗiɗi kala ha tampi yeehi to banggue doctoreɓe ha darti ronki yiide jaam yeehi to banggue windoɓe ha e jubboɓe moccoɓe kala ha dari lang ronki yiide haydara musidɓe tedduɓe ɗum noon firti tan hanti an neɗɗo ko an safrata hoorema saabu neɗɗo ɗo jiyata ɓandu mum ɗo koma toppitoɗa ɓandu ma toppitoɗa ñamde ma toppitoɗa jaram ma toppitoɗa lelde ma ko ɗum saabi annabi sallllahu alayhi wa sallam ne janguinen cellal ɓalli e tuma nde o wi so wonano ma satte men ma o wiyanno en kala nde paaɗen julde waktu jonɗo kala yo en koccu coccorgal walla borosaji men coccen ñiiƴe men ha laaɓa kame ɗemɗe men beele kunuɗɗe laaɓa nde tawno hunuko foof ko ɗon rewata hendu aare accade ñamde yarde pop rewata koye hunuko musidɓe tedduɓe saabu eɗen gandi nder reedu no wuuli woni toon ko kuuse nguleki so wuuli waɗi gaz uji ɗin gaz uji ɗi jaɗani yaltirde ɗi dañani yaltirɗo foti yaltude to wontata ko gahali e gaccali saaha yaltida e ñeeham woni nebam saaha gahali ɗi an hoore ma aɗa andi hendu ndu welani ɗum noon ko ñamɗa ko ko ndendinɗa ko produit ji ɗi kanji kala ɗi ndewi koye hunuko hakkude ñiiƴe ɗakkude ɗemgal reeɗi ha naate goddol ne ɗoftiɗum nebameje ne ɗoftiɗum sukareje ne ɗoftiɗum lamɗameje ne ɗoftiɗum lammoje ne ɗoftiɗum yoga e gueɗe e gueɗe yoga hen ko curkiji yoga hen ko simmeji pop ne rewi ɗon ko hedde hunuko he ko noon wayata kono weendu wondu e woddude ni ene waɗi mbaalidiri ayi ene wone saraji he ene rokki ɗum taato ɓoro ɓoro kala nde koyngal ma memi ɗon taatoɗa saare naki jomguma garta kaɗa firli aɗa hoofi an hoorema tawa anda no janirɗa
ko noon hunuko ko soccetaake hunuko ko laaɓaani ñaamowo ɓorwo ɓorwo ñaama gaɗa kala huunde taw ngannduɗaa hunuko laaɓaani ene adda ɗeɗon caɗeele ɗum noon kon hunuko uurata teni ko luuɓat ñiiƴe ɗe ñawat ɗemngal ngal ñawat ay toni ɗi gaɓuli ɗe ndero waɗa effecte ñawa ɗum woni ko joomum dañata heen sahaaji yoga e caɗeele hunuko taw hunuko ene waɗi ñaw musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon ñaamde so nde selli njaram so selli a sellat ñaamde so sellaani njaram sellaani a sellata e yogay wittooji ɗi mbaɗɗen ɓe kolliti gilay sahaa Cologne eɗen nganndi tuubakoɓe jilliima e nder Afrique baŋnge hirnaange haa teenti noon e nder leydi Sénégal nde tawnoo ko ɗoon ɓe ngadorii yettaade ɗo geƴ ndarɗo eɗen nganndi porli keewɗi mbaɗi tuma nde ɓe njiɗi naatde e nder Fuuta waɗi kareeli mawɗi kono kadi daññooɓe dampaade haa naati ɓe ay kamɓe so ɓe ngare leydi ɓe janngat leydi ndi ɓe ƴeewa ko addi ɓe leydi hee ko jarni ɓe yo ƴiƴam maɓɓe rufe e leydi hee ko mbete enen ndin leydi ɓe ngari ko soodde en ɓe mbaɗa en jiyaaɓe ɓe nawa en eɗen jeeyoye ɓe ngari ko wadde en mbele goppen ɗemɗe men janngen ɗemngal maɓɓe ɓe ngari ko hollude en ɓayde eɗen kolli ɓe ndoolam ndoolaagu ɓe ñifa en ɓe ñippa sembeeji men ɓe dañi on fartaŋe tuma nde ɓe ngoni seeɗa kono koɓe haralleɓe teni kadi koɓe hatanteɓe koɓe suusɓe koɓe tamodirɓe ɓe cottat yimɓe e dow haqilantagal maɓɓe ɓen yimɓe nanga ɓe ɓaleɓe pebline e jeese maɓɓe hen goto e maɓɓe yalti volontaire gandi ɓe ngari ha rissa tol ha hande guesa maɓɓe nan ɗon ɓe dampoyi ha e nder nokkuji men kala nde ɓe jii ndiyam ɗam jaraten ɗam ɓe dañi hollirde ɗam ɗo hen ndiyam aɗam waɗi ñaw ɗam sellani no feewi saabu gandirta ɗum tan ndiyam men ɗam wona celluɗam ko ɗam maayiɗam ndiyam ne maaya taw ganduɗa ɗam ala sembe cemmolinɗo kono eɗen poti wadde witto enen e koye men ƴeewen ndiyam ƴam ɗam ɗo hena ɗam jaraten mbete aɗam sellani en walla ɗam sellanani en nde ɓe ƴeewi haɓe gayni o holliri sa itti hen seeɗa e ndiyam soit ko maayo ngo soit ko ƴoogaɗam ɗam a waɗe butel a hippi nde wonata tan quelque temps tawat jibini ha heewi jiidata woni diƴƴe goɗɗe celluɗe hay sa waɗe butel ene wawi jooɗade balɗe ɗiɗi jibinani balɗe tati jibinani kono diƴƴe men ɗe soit ko beeli ɗi soit ko maaje ɗe soit ko ɓulli ɗi kala hen ƴoogaɗam taw wona oɗo saaha mo gonɗen machine ngaji ƴoogoji jaltina forage uji ɗi ma en gar hen wonko sifi hen wonko jiiɗen hen kono kadi ndiyam ɗam aɗam boni e neɗɗo ha ɓurti sa yi neɗɗo no wayi reedu musanɗo won digidere hewnde natore e nder mum walla wonko jarata sellani ñawnuma rokkuma caɗele musidɓe tedduɓe ɗum waɗi kala mo jiiɗa ene jogui caɗele reedu ne muusa koyɗe ne muusa hoore ne muusa o yeru forage uji men ɗi so tawi a ƴoogi ndiyam forage uji ɗam a joƴƴiniɗam seeɗa e siwo ndaare tan ko mbimi ko teskuye mawɗo en mbaɗi en teskuyaji en mbaɗi en ɓetoji kewɗi sa ƴoogi diƴƴe ɗe a waɗe siwo a joƴƴini seeɗa wawi de wasa wonde hay 5 minutes yo won tan 3 minutes walla 2 minutes minute ɗiɗi jiima e ndiyam ɗam ma taw ɓakkere ay woɗere coy leydi mboɗeri coy ene ndiyam he ene haggi e saraji siwo he walla saraji biñuwar o woni mbiyata paano ene huggi hen sa siwtiɗam ndiyam a waɗi ɗum e loonde ay jiiya less biñuwar to ɓorwat waɗa ɓorwo ndeki firti oɗon ɓorwo ko jahannoɗo e nder reedu ma o ɗum noon so tawi kolima to kuuse ma to tektekti ma to nder ma to mbete hokkatama caɗele mbete ɗum rokkatama caɗele mbete ɗam ndiyam ne selli walla sellani ɗum waɗi noon e dañi wasiyade yimɓe hewɓe yooɓe tinno ɓe mbasa amde so tawi a ƴoogi ndiyam robigne ha gayni tinno ƴettu musuwar ma laaɓɗo cer cigga ndiyam ɗam ay cigga mbaɗa e loonde caggal nde lawƴuɗa londe ha laaɓi korsuɗa ha laaɓi sigguɗam ɗon ndiyam saabu en jeeyi oɗo saaha ko wiyete filt ɗum ɗo hen jafton tan ko filtata ndiyam ko woni
machine on tokson komɓe pewni ko filtata ndiyam go filtre ɗum itta salti halaw ɗum bange oɗon laara ɗum tigi rigi hande yogay galleji ko ɗum jogui musidɓe tedduɓe ɗum jogui firti enenne so tawi en ngala moyen wawde sodde ko ene rokka en ndiyam ɗam cellal beele filtre ndiyam ɗam ha ndiyam ɗam laaɓa alay saago enenne eɗen jogui kam kaalaji taw ko cikkuɗi ɗi ganduɗa leydi walla kene ɓorwi nannoɗam ɗon ndiyam bonna ɗum itta dakame ndiyam ɗam bonnanma reedu ma bonnanma ɗaɗi ma bonnanma ɓandu maɗa funnanma rafiji e nder ɓandu maɗa cigga ɗum ha laaɓa mbasa heñade eɗen dutto seeɗa to banggue boylito ɓulli ɗi e maaje ɗe yaroɓe hen ɓe ndiyam ɗam koɗam maayi ɗam ɓayde koɗam maayi ɗam kala nde ƴoogɗa ɗam kippuɗa ɗam seeɗa ma taw kowoyon tokocon walla gilkon tokocon ene filñito nder eɗen gandi ndiyam kam ko famdi ko foof so tawi gilɗi pelliti dogde nder ene foti jooɗade kam maximum ñalawma kurɗo walla balɗiɗi a baltati kono ndiyam men ɗam yettota ko hay feccere ñalawma tawa yiyi ɓiɓɓe ne nder walla leydi ne nder walla gueɗe walla kuɗon walla goɗɗum ene hen ha wayno leydi ɗum noon musidɓe tedduɓe ko teskuya teskaɗo caggal hande nde mo jiiɗa pop ene waya reedu musandu ene waya koyɗe musa ene waya hoore musande alay saago teskoɗen ɗeɗo henna gueɗe no fewi musidɓe tedduɓe battenen haqqillaji men ganden rentade ɓuuri safrade tene ko gueɗe jaaliɗe e men ha ɓurti koyɗe musande ɗe noon en teskima kala nde limɗa yimɓe ɗiɗo tata ɓone wonde koyɗe musande jomum wima kala sifa tindinore waɗi hen kono eɗen jetta Allah noon eɗen jetta musidɗo men Yahya Pam gorko mo mbakna won tindinore nde o adduno ko fate banggue banwame hew mbiya bamamɓe ɓe mbiya banwame eɗen gandi o sifinoma berem refi muɗum taw ko berem refi ɗi eɗen gandi berem refi banwame ne waɗi ɗaɗi ne waɗi yeeso ne waɗi caggal taw ganduɗa berem refi ɗi aɗa sakka ɗiya mbaɗa e koyngal ma ɗiya pawa dow piila hen celtol mbaɗa hen kawasal mbalda hen ha weeta ene saɓora hewɓe toon cettima wonde tawno émission makko ne yaaji e banggue radio weeyo ngo o jogui ngo alhamdulillah hewɓe en nanditima mumen kolliti dañi hen aafiya kono kadi ha hande koyɗe musande ne jokki holko addata koyɗe musande alay sago yimɓe ganda alay sago yimɓe ganda ko addata koyɗe musande mi heɓani haqiqa ko bittumi en ha kemmi ko laaɓi ko addata koyɗe musande kono mbaɗa andi jonde nde ne heewi jonde nde ne heewi musidɓe tedduɗo jonde nde ne heewi yaadu ala saabu yen neɗɗo jooɗo guila subaka ha nangue mum taw buusani grand place galle ko ataya tan jonde tan e firti ko ceftel ɓalli wattake kono en jiyi kay ko wayno guure mawɗe ɗe aɗa yiya mawɗo jaarowo ha duuɓi 90 ene waɗa sport ne yaha haaju mum ene dogdayi landaji ene waɗa foof ala fof ko watta te ene softi wayata koyɗe musanɗe firti ko ñoofo ne heewi enen so goto men dañi duuɓi 60 tan kadi tomboto ko mayde wiyata so ɓooyi mayde ara taw yiji wawi wuurduɓe 100 donc duuɓi 40 ɗi pop omono jooɗi tan renti mayde omo faggo rafi saabu ɓandu so ñoofima rafiji ñoofoto ɗaɗi ɗi pelloto ɗaɗi ɗin ɗon kat foccade to banggue koye musanɗe ene heewi sifa ne waɗi hen ko avortement ko wayno ƴiƴam yalta e maɗa walla tan mbiyana jibina ɓiɗɗo mo yettaki walla reedu ma ndu bona ay mbasa waɗede curtage woni ƴiƴam ɗam wasa iwde ha laaɓa ene rokkuma saɗede so tawi ɗam ƴiƴam ngabbiti harinte ƴiƴam ɓandu maɗa walla ƴiƴam hoore maɗa hen sahaji ene rokka hoore helde no fewi hen sahaji jogade caɗele guite ene rokka ɗum kono ko ɓuuri teskede kam hoore musande ala safara tan ha sella to banggue woɗeɓe dañan ɗum tan koko wiyete kalma kono ene moƴƴi neɗɗo o wo anda hoore makko gila o yettaki wona nokku saabu woni hen ganda koye mumen hay sa rentiɗumen hunde jaɓata rentade so kalmi tan joomum waɗat ullu e gueɗe mum so tawi samori hankkadi ni ummo so tawi kadi arti lelo koni tan woori yo Allah addu jaam adda cellal kono kam gandon ɗiɗo rafiji ko rafiji ɓurɗi jaalade e nder rendo hande to banggue fulɓe to ɓurɗen yiilade ɗo ɓurɗen wittude hande ɗiɗo rafiji tati ene ɓuuri jaalade e nder men caggal jabet caggal tension ko ɗiɗo rafiji musidɓe tedduɓe sen natani toɓɓere wonde eɗen jiiɗi haalde gueɗe ɗiɗi ɗe yimɓe ɓe poti rentade dentogol bangol fayida kono kadi
en jiyani aɓe ndentiɗe jiiɗen ko yimɓeɓe aɓe paggono koye mabɓe rafi ha aɓe keeɗi danande wonɗo jarnimi darimi wonɗo darimi gonmi mbimi wondi onon ɓe laarami jeesam ɗo ɓe ponmi janggo wawde safrude so tawi Allah liɓe junggam hunde so tawi welsindima haara fammi safratama saabu ko jammi jomum waɗa ko wannaki jeeya cukalel tosel ngel gasani jibinede jinna mum ne laara yimɓe kala ne laara uddita ko wiyete limon roofa hen lamɗama heewa wona e muccude yimɓe ne laara ko ñamanteje ɗe ganduɗa ɗe potani rentude neɗɗo rentine ne ñaama goɗɗo ñemba cukalel ngel dañani hay duuɓi 1 dañani hay duuɓi 6 dañani hay duuɓi 20 dañani hay duuɓi 23 dañani hay duuɓi 50 ene waɗa ɗeɗon gueɗe taw ganduɗa ene faggono hoore mum rafi ɗen gueɗe ne patta yimɓe kala ne potinen guiɗi hay goto haalata musidɓe tedduɓe gueɗe ɗiɗɗe jiɗɗen rentinde yimɓeɓe ɓurde hande kadi jaalade rafi ɓurɗo tampinde jawɗo warde hande ko rafiji ɗiɗi ko wiyete lamɗam e nebam mbatten hen sukara ko jabet wona kono enen tomin to en jiineɗo so wonde jabet heewi ko ñoofade o ñoofato o softinta ɓandu makko te kadi hankkadi kanko to wonɗo o waɗat tan ala ko ɓuurimo ñawte saabu ene jogui hande woni rafiji a yarat poɗɗe tan ha maaya so tawi a waɗi traitement maɗa a fooƴata hay goto yi hema rafi kono so tawi a waɗi ka dafaɗo a dañi jabet a waɗi ka dafaɗo a waɗi hankkadi an a wawa remde an a wawa dawde an a wawa haalude yimɓe ɗo joɗiɗa pop haqqille ma ko rafi o woni hen o rafi o hay saɗa yara poɗɗe o dominte par ce que hankkadi ko ɗum tan woni ɗemgal maɗa ɗo joɗiɗa foof min mboɗon de jabet mboɗon de jabet mboɗon de ɗo mo jiiɗa foof kalda e mum mo calmini ɗon foof mbara dangel maɗa yawru ko mawɗum hankkadi aɗa warkini en jiiɓi enne mbayno leydi sikkat hankkadi koko rafi cattuɗo taw ala ko wayno sida en ko wayno jabet en ko wayno cancer en ko wayno hankkadi ni prostate en ko wayno won rafiji hankkadi ni ko rafiji guurdaɗi e aduna way tan kono aɗa wuurdi e mbeeluma ni ɗo jaaɗa kala mbeeluma ne seŋe ma ɗo garɗa ne waɗi leelawal foof jiya mbeelu ngu ɗo garɗa niɓiɗi foof a yiyata mbeelu ngu kono ngu ne seŋe maɗa ko ni hande rafiji ɗi mbaye men ɗi rafiji noon ɗi ɗakkitta ko ha laaɓa ɗi cellata ɗi jogui tan kene kalma rafi o haɗa rafi o mawnude rafi oɗo haadata ɗon tan o haadata o ɓurata ɗon sabato o ɓurata ɗon noon ko ɗon ɗo toppitiɗa traitement ma o normal ayi aɗa yara leɗɗe ma normal aɗa jaaɓi wadde respect sukara mo dokkeɗa o normal kikiɗe walla subak jaaha e wuuro ha ɓandu ma ndu warña walla jaaha ladde ha ɓandu ma ndu warña so ndu warñi sukara o yaltat so tawi a watta ɗum hay saɗa yara leɗɗe ma aɗa ñaama aɗa lelo aɗa ɗano jabe ɗo foolete yaltinta jabe ɗe ɓandu ha heddo cetta ko sport kala baɗo sport no ñamiri sukara kala hokkatama caɗele kono en ji ñoofo ni heewi jaaɗo seeɗa foof jooɗo nangga e koyɗe wiyemi wawa yaade jabe ɗo ne tampinimi ay so ɓooyi ñoofo ko cukalel tosel o nandirma e jaaɗo duuɓi 90 alay saago noon musidɓe tedduɓe yimɓeɓe ɓe kalne galleji ɗi naate yimɓeɓe jewtide aɗum manki hay so tawi woni yimɓeɓe saɗa haalnaɓe hay saɗi cikkata mara ko kalta koko bolle puyɗe kono yo haale eɗen gandi deftere Allah subhanahu wa taala gila hande hitande ujunere duuɓi 50 ko fawi nan duuɓi 100 ko fawi jafoɗo nana haale mbetta tagui en fewde no jiɗiren ni ala kono Allah ene muñani en ha joni wi ko jokke tan haalde beele yo Allah ñalawma cakkiriɗo e mayde beele aɗa male enenne kaalen tan beele yo Allah yimɓeɓe ne nana ɓe naftoro enenne kadi koye men naftoroɗen dañen jaam dañen moƴƴere enen kala gueɗe ɗiɗi goɗɗe ɗe jiɗɗen haalde ɓurɗe wonde graw hande ko wiyete nebam e lamɗam saabu hande kala mo jiiɗani jogui tension eɗen gandi hande tension kam gallini windere nde daron hoorejo leydi Gabon ko tension liɓi ɗum ha hande noon jooɗi ronki yaade en ji lamɗo leydi Algérie ko hono noon ko ɓeɗon jiiɗen kono ko heddi kono wayno leydi saabu ko ɓe goni andaɓe kala neɗɗo belsindiɗo ha ko wiyete tension ko liɓi ɗum a gayni enen kam a maayat tan leloɗa heddo yimɓe ne dondoma ne nawma tawɗo ne lawƴuma
ne gartirma gueɗe ma fankati ko ɗon saabu a ala moyeji ɗi ɓe to jogui saabu namdi ko ngaalu eɗen gondunoɗo e suka goto o leeli ha pecce jamma tan ayi o waɗi paralysie koyngal ngal jungo ngo hunuko o yeehi hokkimo sansan ko baaɗi ko naati sundu yiɗum dogi ɗon e ɗon noddi yimɓe nani hôpital nde o yetti docteur o wi so tawi o tardino ɓandu fof mayat so ɓandu mayi gasi o yani ɗum woni ko wiyete jomum yani AVC ni woni o jooɗima lebbi ɗiɗi banggue mayɗo on e ɓoose artani kono Allah wallimo o hooti omo rewi haw saɓori seeɗa hay somo yahdira komo signe joni ɗum firti noon neɗɗo yo rento gueɗe ɗiɗi rento nebam rento lamɗam musidɓe teddu ndentoɗen lamɗam sa rentinama lamɗam rento lamɗam jamma sayata e ɓandu lamɗam jamma rendata koye koyɗe ɗum rokkata koyɗe muusoje sukka ɗaɗima ngabbina tension maɗa ndentoɗen lamɗam jamma onon defoɓe guste lamɗam ha usto ko safine weeli kono ganden lamɓe ɓe joomen ngaluji ɓe guurani ko safi guuri ko hunde sewnde guuri ko wayno tan kakoli cewɗi ko wayno hankkadi ni ñamanteje biteɗe betterave en ko wayno ñamanteje ɗe ganduɗa taw ko ɓoccoɗe en walla kosam en walla mburu en gueɗe baaɗe noon kono mi yiyi e nder leydi Sénégal so tawi ka jontaɗo seeɗa walla ka patron seeɗa walla ka gando seeɗa alay saago ñaama gertoɗe tew liɗɗi waɗi nebam ha wiye lut aɓe jogui pomme de terre goto nan toon wo eɓete ko eɓe ɓutte o saahe nebam ha heewa saɗa ƴakka aɗa tina nebam ɗam no sawlirta e nder hunuko maɗa saɗa ƴakka liɗɗi ɗi aɗa tina nebam ɗam no ɓulirta e nder hunuko maɗa saɗa ƴakka tewo aɗa tina nebam ɗam no ɓulirta e hunuko maɗa saɗa ƴakka gertoɗe aɗa tina nebam ɗam no ɓulirta e hunuko maɗa holko saboto en dafetake par ce que enen tomin ñamten koko waɗi nebam e ɓellere kalɗo natɗa hankkadi ko banneɓe gertoɗe banneɓe liɗɗi banneɓe tew hanka ko yimɓe ne guura tan gurdam ƴagguɗam gosi makka ne yaro lacciri ne ñaamo sa itti kakoli ma kakoli keewi sifaji enen fof on jeeyi vidéo ngaji ɗi bannomi to wayno ko wayno tiggere musidɗo men Oumar Ba suka pullo jiyaɗo e nder tiggere taw ganduɗa ene humpiti kala sifa ndef guesa mi ka toon guittuɗen gadduɗen defa yimɓe pop meeɗi hen saka ala nebam ala haydara so wona tir seeɗa waɗa hen yimɓe kala belti ñaami heewani lamɗam heewani nebam ɗeɗo gueɗɗiɗi gueɗe denteteɗe nebam e lamɗam kala denti ɗum dañat cellal saabu nebam sa renaki lallaɗe ɓanduma sukka ɗaɗima ɗum woni cholestérol hande worɓe hewɓe hande wiyeteɓe jippima leeso ɓe jippiniɓe leecce ko ɗaɗɗi sukkade ɗaɗol noon so sukkima a jippor soɗon teski ɗaɗol nanɗo e tindema he ene fayi dow hoore ene fayi ha keeci ngol fayi ha less ngol woni gorko ngol jogui keeci ngol jogui gorako ngol jogui ɗaɗiɗi kala ɗaɗol central ko ngol ɗo henna so tawi aɗa ñaama ɓellere aɗa ñaama graisse aɗa ñaama nebam ay ɗaɗi ɗi gonata koye sukkade ne sukko ƴiƴam ɗam ronka dogde koyeɗe jaɗɗa ɗe jaaɗa ɗe gona e muuse ɗaɗi ɗi cukko hay so tawi woni aɗa yaaha tan so ɓooyi jiyata koyngal ngal natta hoftade no jiɗirɗa ni firti noon so ɓooyi tension wona e ngabbude maɗa so ƴiƴam dogal alay saago musidɓe teddi ganden ɗum saabu hande en jii aduna hande o ko ene ñawnata koye men mi rokkani ɗo henno cimtol gotol haade mi uddude nde tawno mi yiiɗali fungol juuta wonɓe ngala région yoga e nokkuji oɗo henno gorko eɗen cuusi haalde inde makko wiyete ko Mamor Seck ko musidɗo Jolfo ko denɗam Mamor Seck ɓiyi ko minen gondi ɗo ɓiyi koko musidɗam no feewi o dañi rafi kawniɗo kono kanko wuuri ko leydi Sénégal omo jogui rewɓe tatto o yeehi ha waɗi paralysie wona tiwawde yaade kono nde tawno Allah rokkimo moyen seeɗa omo safro ha Allah waɗi o yani docteur goto on waɗimo analyse uji pop wimo a accat lamɗam ustu lamɗam acca kirmasi eɗen gara kirmasi seeɗa saabu hande eɗen gandi Fouta hande ne herƴi galleji kewɗi hande nana kerƴi saabu yimɓe hew mbi ko ñamata kirmasi ɓe mbi ko ñamete ɓe mbi ñamata ganden bonande kirmasi pewnteɗe to men o ɓetaka saabu eɗen seɗen defa en defirta gandal defirten ko yo wel yo saf neɗɗo noon ñamirta hunde yo wel yo saf so tawi ñamirta hunde yo wel yo saf jiime sak sukara ɓuuri safde muut jiime sak seliya muuɗa ƴeewa so tawi ma dañ jaam neɗɗo ñamirta hunde gam ne safi walla ne weeli ala ñamirta hunde ko ha daña vitamine ɓandu mum daña ƴiiƴam ɓandu mum daña
nafoore ɓanndu mum sabu wonko nafata e ɓanndu gila e ƴiiƴam haa e ko wiyete feere woni jamdi wondi e ɓanndu haa e mbuho gonɗo e ɓanndu rokkuma fayida seeɗa rokkuma haaronduru seeɗa daña yiidude bande en daña wadde tenir ko safi walla tan ko weli neɗɗo yo rento ɗum heewi addude ko halkare kanko ɗo hene Mamor Seck e ɓiiko ko musidɗo men no feewi o dañi rafi hawnatti wawde yaade omo change doctoreɓe noon ha Allah rokkimo docteur goto on waɗimo analyse on wimo omo jogui lamɗam kewɗe e ɓandu makko te ko ɓuurani hewde kirmasi sayata so ɗum teski hay saɗa fewna vinaigre en maɗa kirmasi sayata kirmasi yawani sayde hay so tawi aɗa ñaama e maaro defa ko aɗa hawra e cawle kirmasi firti ko kirmasi yawani sayde ko ceenal ngal sayata ngal jogoto natoyde ko reedu ma ko toon ngal wonata balɗe bandum ngal sayoya toon so sayi to rokkuma toon caɗele ma on wimo mbo rokkuma traitement goto kono traitement o acca kala kene wiye kirmasi o yo jaaɓi o arti galle o noddi rew makko toto ɓe pop o min noon docteur wi mboɗo waɗi lamɗam ɓurɗam hawnade ko kirmasi ɗum noon gacce kirmasi ɓe gacci kirmasi wallahi e wiide ɓii ko amin joddi timmani hay yontere komin jewtidi o wini woni bammakko hafti wattiyade dañi afiya wattiyade jama wattiyade juma wattiyade rendoji watti yillade musidɓe tedduɓe dañi jaam wona lebbi ɗiɗi goɗɗi pawi hen rafi o arti o rutti to docteur to wiya noon a wino ko kirmasi kono wona kirmasi rafi o arti docteur o wattimo analyse goɗɗo wimo aɗa ñaama ha joni lamɗam mbiyeteɗam kirmasi ɗam o wi ala mi acci o wiya aynir haqqille maɗa o ayni hawo tawi ko tataɓel ngel so yeehi jeeya toon ɓoltata unda ɗum e pobaruji goɗɗi ara waɗa hen nde o heeɓi haqiqa on jaggani waɗa ɗum ñanden o séri on kono nde tawno on ko debbo koreji ko debbo bandiraɗo heddiɓe goni ɓe gona famille ɓe dogui hen beele on ne arta ko hidde andinde tan kala ko haala hulko laya kala ko haala ne woodi musidɓe tedduɓe gare ndentoɗen ndenen pittali men ndenen ƴiƴemeje men ndenen cellal meɗen musidɓe tedduɓe tinnoɗe gare ndentoɗen kono yimɓeɓe ɓe ndentaki maaroji ɗi mbatte ko ha wojje coy waɗe tamate ha wojje coy waɗe nebam ha waɗa fayida yo saf tan ndentoɗe kala ko safi ndentoɗe kala ko weeli ndentoɗe neɗɗo yo ñamde wande gartam e ɓandu mum taw rokkatama caɗele janggo musidɓe tedduɓe so buuɗalirmede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓattake men wonno ko cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon seydi mon sar Abdoullahi Sarr ketkimala kijjam yo jaam Allah ñallanen